bisimilla mon e ayawo fulful. Ndendori TV ko Abbas Malal Abbas Gomu ngotagu Ibrahima Kan katanti leñol. on jarama. Now wait a minute. Ejam. Tell me now we do. I don't know what happened now. What happened? I mean. Ejam. Mata ko. Arsin. Alhamdulillah. Ba tam. Mawlud ni. Allah jam. Mado wayne. Mawlud ni. Jam tam. Bandiri set. Gese def. Andi gis ni gal mo bex mo di so. Gis ni mo deg lo do ma di san. Man mo ni nan de haaju ci tan aduna nen dagi kono ñan fu mo yi arde mi yima mi salmi ma salmi galle men kono cadel aduna den ki est ce que gara yi mo don tam jam mawdu bismillah jam bismillah ay no ko ngumi mo galle dent andi waa go nen do tarsal julo dent ala keeru do ayo ki sora ngarmi hande mi haabise andi mi na mi gandal mi yida yide ene nyaawa tan ganda fa wade ngala rele duom mi wawa hundidu kadi han sa haali wi e kadi mawnude kon anani ko faate al haadu Allah fay say hune ko ha ci Ousmane ne nyaayi do nyaawa nyaaworde ena manki naade hakkilam andi ko mi mambe andi ko gando kadi yimbe tan tumni mo ko ha do wayi haade ko i waaji goto ari non o wi kanko o juulanno do juulan ne o usse juul makko kadi o beyti hen joni noon wi ɗum haayimu o anda hol ko fo sujude min no mi jowno ñaamdema tan taw ceerno Ousmane anno kañir ko gandu ni kono gandu kañir o heñino ñaawi ñaaworde sari wala di hejrade o wi noon o wiide ko haadi on ɓeydi so tawi a ɓeydi e julde ko ma talmina cujja wiide sujud ba walla ganduɗa hoorema sa usti ko haadema silminde cujja o wi joni noon on usti ɓeydi geɗɗiɗi ɗe fof addi hen joni hon foti wadde ceerno mbira o fofti illa ceerno wadde noon wi o fofti hande hay batta wona wona mbiɗa ko o usti omo fonno sujude ko ali salminama kisa o silminani ni o ɓeydi kadi ko ɓeyda ko foti sujjede ko caggal salminama ni ceerno Mansour to a usti wona waɗi ŋappere la a ɓeydi ko ɓeydi ko yan kadi lomtima tan ko ustano ko ko fofte min gamaro ko hoyɗo ngoni jam ceerno katan anani yanta ceerno Ousmane o usti miccol fewin o usti omo foti sujjude ko adi salminama walla o ɓeydi omo foti sujjude caggal salminama joni noon ko julde wotere o usti hen o ɓeydi hen ga kadi mon mottodira tan sahurla mi dew noon pamire anni a yanta jumre mawde eyyi yanta jumre mawde wonno noon dental ngal ne heewi yimɓe nan ɗon mi añi fukkude mafrat makko kono somin jiimiri mi yannamo e lawol eyyi julɓe kadi ko noon min no paamirmi so tawi a usti aɗa sujja ko adin calminde so tawi a ɓeydi aɗa sujja caggal nde calminɗa ɗon ko eɗe pamodiri ɗon kono noon so tawi a usti a ɓeydi ɗum a sujjat ko adin calminta an ko ɗiɗi joni noon a cuɓoɗa gotel ko panguel ko noon defde mbiri defte ya ustu ɓeyda gayna mbaɗa mol funu jalol ma sa usti kay andi won bunɗa ɗon sa ɓeydi kadi won bunɗa ɗon joni a nimmi bonande jiɗi e nder julde wotere ceerno Mansour kañum de ene wawi
fof ken jannguɓe ma to ƴeewen laatɓe defte ɗe caggitoɗen min yeddani min mbiɗa yiɗi yewtude waɓe no maani sabu an a mawginayi e gandal ma ba c'est ça a jaɓo yurdirede fammi ƴeewa o deftere moftude eyyi ay ceerno kaw yo nani ƴeew kisko an jogui lone daman sujudu ngal nani eyyo eyyi ayi ko kalnumi wonen eyyo aɗa mbiɗen sa usti a ɓeyde e nder julde he aɗa suddi qabla salami ko adi nde calminta ɗum fiti ay monɗo haali o in yakun zaydun wa naqasin halla fa gallibi noqasana wasjud qabla ko nder deftere coftirgal natide haalɗum joni noon mi añi haalde ɗum nder yimɓe to wata ceerno ousmane wi komi jawi ɗum kono amadou andi aɗa famodiro ceerno kaw senaade woodi ni mo yejjita o koni tigi koni ƴeew min ɗum koko ɓoccitinomi so allah mbarkadi nde ɗum yanani e am walla julɗo goɗɗo namnimi mi ñaama ko fewani joni haadi ceerno ousmane ko musidɗo hayso wonani e nder rendo ƴeew yiidemo tan to weeyi mi suusam o sabi allah ceerno ousmane anda sababu somo haalnimi joni tan o wiyata kam mbiɗa mawno dow makko an noon kam mbiɗa andi aɗa wawi haalandema ceerno a jarama yo gene yo moƴƴere ala mo juumata kono yimɓe so juumi yo dutto e deftere allah e sunna annibi sallallahu alaihi so wasallam duttima e ɗum laari tan maɓe jiitu ko woni peewal ko tawa ɓe kaɓaani ɓe luurdani tan tulɗo a jarama ñagmama to ceerno so ciftirani min juuɗi ma noon o heɓɗade wirde tan taw minen a ciftirani min Allah won balle eyyi ɗum noon mi rutto galle a jarama eyyi mbiɗo jogui ɗum haaju tan mami artude ga en en mbi ko jimtu ɗum heewi ɓayrondiri eywa a jarama min juurima ceerno jarama min juurima jarama kay est ce que alhamdulillah garenden ten lewen gonga muñande jelle dow gonga no mbaɗɗon jam tan e wadde nottisami ƴafɗa mbiɗa yaha to ceerno kawɗo tan ma en kalti tan caggal gueƴe ɗe yaw merci mbaɗɗon on kata alhamdulillah min juurima de jam tan ni waɗa tan min jamami soodimama tan jaltanmi hawre a yeehi ene woodi no woodi wonno taw mboɗo jogui gadduɗo kafumeje hitande ene yeeya iyo joni noon mi yiɗano ŋakkude tawɗo yeehi eyyi no nenno o yeehi soro yeehi wuɗi de ayi ina mbaɗa tan aɗa seedi mbaɗɗon eyyi mawɗum jam tan ni fat mi wetta fat min de kam komi wonno cuddiɗo ko jaltuɗo hande galɗo jiiɓi seeɗa galɗo jiiɓi seeɗa est ce que asevete bisimilla mbaɗɗon bisimilla jam tan ni mawɗum kat pullo ya e mboɗon tan mboɗon seedi mawɗum billahi jam tan sukaɓe mawɗum jam tan ni jam tan alhamdulillah mawɗum ni yawor kan pullo kono a jarama de wallahi a saggiti yewtere men ñandede alhaali sujuɗo yewoymi ndeke e nder defte kewɗe ni ɓurɗo yañade yo allah yo moƴƴere neɗɗo kala ko jangi sahaa fo yo dartido kono moon kadi hetto juulɗo taw haali on sabi allah jarama no feewi allah jarama a jarama yo allah ɓoyno ɗum jeesa men ɗo kono moon kadi yo allah ɓoyno diwani non toon ladde jam tan jam tan ɓe ɗoɗo jam tan mawɗum jam tan mawɗum jam fof de ɓoyatami yaha ni ɓoyatami yaha ɗiɗo ɗo to mi salmima haade gueeƴe ɗe bisimilla foti ha kittuɗa an kadi wiyan tan ayi minen ni won ɓurɗum ni ko kalta ñanden en caggitimo ɗo hen wonko kewi ga hen de nono jahari gewte so kadi ko ɓuuri jallade kadi ceerno ousmane kadi ceerno ousmane noon dingan o jindi tan a kalɗo mi soyinmamo ñande to juuma kono min keɓani tawi miɗo faada galle sen kono ceerno ousmane a haalden makko neɗɗo o yaw ñawdo gonga eyyi kono aɗa andi koreji mabɓe sisiɓe e koreji mabɓe jajaɓe joni noon aɗa andi jaja o omo resno ɓi Oumar Sy wonɓe leegal babaɓe eyyi joni noon
ko ceerno wi Umar Siyo ittu gara o wadde ono wi yam seeri gara joni noon koɓe ceeri de woni hitaade isaade eyi ha Allah waɗi noon hol garɗo en yii on humanama hen eyi gara moƴƴi ala ɗin kanko ko laawi toon o wi ganduɗa hoore ma ko debbo makko sabu ko ceergal needi o seeri on haala ko ceergal needi noon timmani tati debbo makko so timmi hitaade min noon ko jinnomi haalde hen hawre ceerno Ousmane Kiso ñaawi o walli dental ngal mbi talanoma ñanden kono noon de kay ceerno Ousmane Gam o ñaawi tan Kisoro o wi kadi gonga haa ɗon humanama gasi ko ni sari wi kono mbaɗe maslaha ko moɗo kono endam o wi gandanɗa hoore ma an ceergal ceerɗama ko ceergal needi haso timmi hitande son duuɓi ɗiɗi ha tan ko gotal ceerɗama ko needi ni jiɗɗa fini fof debbo makko awata he tawi beele cukalel ngel banggue edda mum joofama joguino gueɗe joofi kay eyi kono ceergal needi tan anda ceergal needi mi waɗam ceerno haalano mbi an ceerno an noon jiiɗi men nen kawri ceergal neɗɗo sa seeri ɗum ceergal gotal tan timmani tati ɗon e hitande duuɓi ɗiɗi ko debbo ɓe jiiɗa ko artan hen Allah waɗi tan min pamodiri hen min hannde noon kam o juumani nde ceerno ñandano mi siki o jumno ko kañum te ceerno kaw hawnide min de wona noon pamimi alaani ceerno oto haal tan haalde wona noon pamimi ceergal needi yo taw edde joofaani so edde hesi joofi kay hankadi needi ala ɗo edde joofi kay goɗɗo wawi resdemo so goɗɗo resimo kay on ko jom suudu mum holno wiirete yo itte e ɗum o fatire ga ceerno holno edde jofri ɗon ɗon ala ko edde haatel andi batte o serani ɗiɗi o serani tati ko kandi o serno anniyi komo naati ko makko ceerno ala defte mo jogui hen wallu e ñande so ni Allah wallirno en keɗɗen deftere caggitiɗe eyyi kono ɗo hasoma adde deftere kam min ko kala ñande homo yenana ay ɗo hasoma adde deftere e mbiɗa adde deftere hasoma adde deftere ɗo kam mbawa tan nantade kono haade eɓe sunna min gooti eyyi ɗo kam gonga yimɓe caggiti eyyi ko gonga wasmi ala eyyi bisimilla adde deftere maɗe o saaha sen laari ɗum kadi ndeɗo deftere kam ndeɗo kam laɓɓi eyo yanke asma haalani inde mayni aɗani anke ndeke eyo ay damal edda dar edda dewgal kañum mi jogii ñaawoje no ceergal jogori ñaawoje ni ceergal waɗi ko ceergal duttetegal e ceergal ngannduɗaa ngal ruttetaake so wonaa tawa koye ƴamal e tawi e kumal e dewgal ngal ngannduɗaa ko maa gorko ceergal ngal ngannduɗaa somo arta heen ko maa gorko goɗɗo ɓilo e ceergal ngal ngannduɗaa ngal ɗo kaaddi nguurdam dagotaako hakkunde maɓɓe eddanani haali ko cukalel keddingel taw e ellaade ko laaɓe tati nattuɗo ellaade ngam cukaagu ngam mangu mum walla ngel wattaani ellaade ngam cukaagu mum lebbi tati e ɗiɗo sifaaji ina reggoniri somo seera ceergal needi yo taw o seeri mum ko e sahaa dabbo o artirimo gila edda makko joofaani kono so edda o joofii han kadi kanko worɓe fof poti heen so ɓe duttondiri noon so tawi goɗɗo araani ngaal ceergal ina lime kono so ɓe duttondiraani so goɗɗo arii lomdima heen ne jogii laawol cukalel ngel ko waɗi ko ko laawol mum ceerno Mansour e ƴeewtiɗo ɗe ƴeewtiɗe ceerno Ousmane ɗum ɗo so tawi dewgal ngal bonnaama bonnuɗen koko Allah dagni enen fini de windira ceerno an noon walliɗo en min noon ko jooni haqqillam arti hen nani ko ni ɗum ɗoɗɗo wayte ni ɗum way anum dewɗo jaajaɓe hewɗo nan ɗo maaloɗe sutan e ko ɗum tan kono jaajaɓe par ce que mi yiiɗo jaajaw goto debbo jooɗima hitande lebbi nayyi nde o seeri ɗum nde o wi ko neeri caggal mum debbo o resa kono hefi debbo o
ceergal nedi kono mbiɗen ni tan eyi ko yootaw edde joofaani so edde joofi han kadi so goɗɗo nawi jom suudu ko jom suudu mum edde o ko ɓoggol ɗum woni ɗo ceerno yo moƴƴe ɗum wayi Allah moƴƴe aɗa anndi an min ɗum waɗi an a wona ceerno lurndirteɗo e wondi an a wona ceerno jeddirteɗo enen hono ma en ene weeli wondi ceerno Kaw Mansour yettodirde so tawi ko Allah kaaldata o ko Allah haaldata mballa ton ko koye mon mballa ton ko juulɓe kala ko luurondirɗon no Allah wiiri ni kala ko luurondirɗon wona luurondirde goto fof ne fotta hoore mum ko kala ɗo faama muyaaji muɗon ceerti duttoɗe e deftere Allah nde e sunna Muhammad sallallahu alaihi wasallam jiitodiro ceerno hay bato wawa wattide ɗo hay ala wonan duwaw kono noon mi annda noon no jogormi yiiɗo ceerno Ousmane Karim mi suusa arde waɗa haalnamo ko ñaawi ko kono laaɓanen moreede de kadi laamdere ko de koye dine jeeya mami yaade maɗe e ma wono mbaɗirɗen waddu o fayde salatul fatiha ala diflaaɓe jeenati yo Allah reena reende dine men jarama sino wona aɗa heeñi ko ɗo kiiɗatami ha jawɗa saha goɗɗo tan ha saha te kadi omo jefiɗo ñebbe eɓe mbaɗɗo fayida wino ñama hen ɗum noon kam so tawi Samba so nani ɗum Ah. heɓat kono a jarama ɗi gaadi en calmini kan fullo waɗani jarama gayde eyyi Allah moƴƴinane jarama garenden ten lewen gonga muñande jelle dow gonga salamu aleykum ceerno mbaɗɗo ceerno juuri oɗo ceeli inde galle wen mbaɗɗo dam mawɗo ni ala ceerno ala adu jooɗo nden ala adu jooɗo nden andi ceerno hande tawi mi susa hay jooɗade jooɗorde mawɗi tawa annada i ceerno maɗum oɗon ceeli jam tan mawɗum i mbaɗɗo mayre oɗon ceeli jam tan mawɗum jam tan yande ni janemi ganda to hande mi yaha ha gummimi tan woodi goranam musidɗo ari ɗo mi kisan haala tan ɓinguel muɗum ma taw wonko ɗum ɗinno seeɗa ɗinno wallodirede ɗini woni tan kese min dilliɗi hen sababu ko muɗum Allah waɗi hen sutura Allah waɗi hen sutura ndi kadi ko goto jamane moƴƴini kono kadi hirande so hawriti tan hirande jamane neɗɗo so yaa jamane hirde ɗiɗinata wonde so farillaji ɗiɗi kawri adoro farilla kula aɗa ene ɓoccito yo koɗi gam molko addi seedde ham ceerno andi sakkit min indi jogui am indaji jamma ɗe ha sakkit men salatul fatihi ma o wona ɗum mi hen ñalata hen mbalami bato alam jogimo sakkitore wona ma en jewti ɗum waɗum ceerno min day goɗɗo goɗɗo ala galaw affaire min wannam ni minuti zuyina waɗa fof mi waɗi andi ko corona ma en jewti eko faggaki hoore mum jiida en jewti min dendagal noon min mbaɗi pied biyonodde koɗo daminani ɗo en moƴƴite teddinen goto fof wiyama yo wat temen nayyi ɓe mbi noon yimi rewga neɗɗo noon mi haalama neɗɗo noon eyyi bismo moƴƴo teddin ɗum rokku ɗum kono ko mbawɗa Allah defani fittanu so wona ko wawi mbari ñande ese e ceernajo on keɓe yidde min ti kiɓe yiidirde o weltima Ousmane a ceerno Ousmane ayi an min kam mi ceerno Ousmane o nata hawdem hande so hande min juulata nde min gayni wadde piye min gayni oɗo ko jogini hamin juula eyo oɗo andene Saydou Ba Saydou Ba eyyi dañño koɗo eyo koɗo noon ko ɗon won en tampitan ɗaani gonga i joni yimɓe gummi kabiri tan o habbiri o juuli rew mum min noon mi yii hamin goɗɗodiri noon kono mi wawa haalde batte gonga nde min tilmini garme makko mbimi calmi momi mi Allah jafoɗama min ne garmi de taw kandi weɗɗani i waktu yoni yimɓe gummima tan a darima ɗani ɓamtani salligi eyi a darima mi fuujima ni a darima a juulde yimɓe a ɓamtani salli ɗum defi hawɗum seeɗa o wi ko calliginnoɗo
nde o leltode eyi taw mo salligi ɗum salli lelo di hen o leldi hen o ummi kisa o jokkoye juuɗe o ngu jukki ñolngu yala Allah jara mbarde o salligi ɗo ijo kana noma ga jawol gonga ma somi faami ah nde o leltode e o salligi o leli Allah waɗi o ɗaani waktu yuni o findina hankadi ala ko lumbi hakkunde salligo o e jamaka so wona tan ɗoygol ngol ɗoygol kadi ɗaaniɗo ma taw ko Allah jogii ɗum yafoto ɗum mbar kam nde o reldino e salligi he ceerno ko ɗon woni caɗele ɗe caɗele mawɗe ɗe ɗe ngoni ko nde ɗaaniɗaani ɗaaniɗo ko maayi kono ceerno ceerno Ousmane an kam mata ceerno Ousmane on ndindi ceerno goo min gandodirde ceerno Ousmane wi haade nde o ɗantonde omo wonde e salligi salligo o bonaani gonga o ɗaanima waktu yoni yimɓe gummima juulo finnama o juuli juuli makko sigi ala calel ngala hen sinno o salliginaaki hade makko ɗaanaani alay sago o salligo ɗum hulano haade o salligenanoki nde o lelato kono haade kay nde o leli nde o lelodi ko e sallige makko waktu yoni kam juula tan ceerno nde o juulo jajanma to ɗaaniɗo ceerno an a famodiro o saggite haɗi mi haalduɗo ceerno Ousmane kadi woto wiide mboɗo mawtina makko walla mboɗo bonnitamo nder yimɓe moƴƴani kono nde wonno tan ko mawɗo omo ittana gueɗal nder yimɓe he min ne deɓi tan yimɓe yo laaɓodir mbimi yimɓe rewgam mi haala ma piye kalade kadi ndeɗo saggito kadi peeɗe kam kala ko woni jokkere enɗam e haadi wona wawudere so eɗen jogui tan en mbaɗat hen so gantini noon kadi tan kadi jafodere moƴƴi joni noon mbimi en wawi taw min juuɓi kono ni kam fama mumen ɗoygol so tawi a ɗanima saabu salligi en jogui ko firtata ɗum gonga ɗoygol haalama hen wiya ko ɗoygol so tawi a lelima ɗoygol juutgol ɗoygol ma juuti hay so ngol tekkani haari ngol juuti sa ummima saɗa juula wiya ko ya salligino wonno salligi wonno salligi wiya wal ɗoygol raɓɓiɗi hangol raɓɓiɗi kono hangol tekki gonga sa ummi ya salligino min komi jiiɓini hay ko kalan ɗo joni ko min warmo ɓeyden jiiɓade ay joni ko moƴƴi ko ƴeewa sa deftere tan sone woodi ay deftere ñande ngadduɗa ɗo nde cottirgal natirde tin adnamde enen hen fata ene wayno ko min hormo jomo jiiɓima yimɓe anda kalani addu tin andu balla hen kani islam de goɗam Allah kam wani mbiɗen ala lone ma jiiɗe ma ɗe e wasmi golluma ɗum han jiiɗe ma ɗe min noon mi waɗirani ɗon noon mi wona mi yiitade pistoji enen plutôt salligi nen ay Allah moƴƴo a yinan ɗo o wi nawmun tawilun aw qasirun in thaqul la khaffa ma qisra la khaffa ma qisrin wa nadiban in yadul o wi ɗoygol juutgol walla daɓɓol so tekki ngol ɗo ɗoygol ene bonna salli a faami de o wi la khaffa noon ma wona koyfugol gondugol e raɓɓi oygol wonna diba in yadul so juuti so ɗoygol juuti haare ngol hoyfi en yiɗa jomo salgino kono wona farilla ay haynande kalami de wonno mi warmo jiiɓiɗo nde fi jiibde ndendete nde ɗo windande goram nde min janggata ɗum ɗo ceerno Abdoulkadir ni cilonɗo ɗo jeeɗal mawɗo on saaha ɗum ri paama jeeɗal mawɗo ayi ceerno Mansour ndeɗo jokke golle kala jambere watti wiide e bayla ene hasi ɓurata welde wonko janngano heen wonko faama kono kadi juuti ko ma wallodiren mbi yiɗi waaɓe mo monni sahaa fof jiidiren mballodiren
yimɓe julɓe won fof saggitu bandum tan a saggiti mi faami tigi no mbiruɗaani e te ko ni woori no kewmi wiidema ni tan julɓe yo jewtit goto fof yewtira sadi Allah so juumlo woni heen dutto e deftere Allah e sunna annabi ɓe lowtata ceerno yo Allah jono so tawi en paamodiri ɗoyngol so juuti walla raɓɓiɗi so tawi ngol tekki salligi firtima en faamni so ɗoyngol juuti noon ngol tekkaani salligi ene yiɗa ɗon a siftini sabu neke ɗoyngol biyeteengol tekkungol ngol ko so tawi neɗɗo ɗaano fodde ko goɗɗo ene naata e suudu yalta tawa o tinaani walla wonko o jagguno saama tawa o tinaani ko ɗum woni tekkungol yalla yo moƴƴere ay an ka ɓeydoo ka ɓeydoo ɗum woni min kala ɗum mbawmi numo faamodireede ko faate ñaawooje diine ala salmare ma ala an ko ɗo bismillah fatiha salatul fatiha on woni ko mbiram wode inchallah ma adane ɓural Allah ene fiilti e tagore mum piɓen anndiyaji piɓenen julɓe ɓe fof Allah rena rena amin amin yalla jaɓdu o ɗum noon ceerno juurima eyi ɗum noon mi salmini jarama salmini kala ani sukaɓe gayti bismillah jambere moon ceerno kan ɗum mansour no mbaɗɗon jarama gayti inde wonno somi yaanima mboɗa haaɓa bismillah hannde noon addi ko mbiyam ñande o wano kadi ante kam ɗeɗɗi kam ala siru mo ñaagimami iyo mo ballam hay goto ala garowo yeru dañi ko mbaɗandirum yimɓe allah joguinomi fof ne ƴewɗi hay batte mami mi laara defte ɗe fastaade min hen safo fasidima woni o kam moƴƴi min heewɓe cakkiti fewteɗen tijani en ko gurdam alaji ibrahima ala ko gotiri tana salatul fatide ma woni nafi e aduna nafi e lahara ɗum hani ara tan joni simi yaltina ɗum mbinen ara ɗo joni ha ara tan so tawi rumtima tan noon sa kuccine ala ceeɗe ko mbawɗe hen fof ko ballodiral inchallah ɗum woni fof gueɗe mum tan almuda ko rokkata almuda bandum ko haɗataɗe naftorade aɗa mi reminto hanki maɗa wawi wan yaade jama hanki hiiɗe min kalno affaire an haali korka mi ari kono mi fadani botuma taw mi noddama won garɗo galle ko ceerno amadou newno ɗum toon wonde wonko wonno e heɓnede seeɗa haali mawluɗo o mi woni kisa jiyetan tan yaada min kawna hudu min kalno ɗum alhaali korka eyo affaire alhaali tafsir ɓurana o eyo naafila o eyo eyi ko ɗum min kaali gon kaali moƴƴi i joni an lewru yiyaata en ndamina yimɓe noon daari ha tan toon jaani ala ɗo nani kadi haalama yiyama i oɗo alsan maɓe mabo fuɗɗiɗamen jarno yamin kala tan o min de komi dawro korka mbimi o wiye mi dawro tan haade yimɓe ene mbaɗa sikki sakka ko dari walla dara walla daraki min kam dawro tan so yimɓe pini yama dari omi jokkota mbimi han mbimi an noon ko kalɗa o gonga ɗum ne waɗe neɗɗo wawi dawrude eyi dawra korka so kisor wiyama korka darima nde waali noon mi jinnomi ko laɓɓina ndemo hawre ceerno ousmane kisor ɗon ceerno ousmane wi jaam ɗum ne moƴƴi jarno dawru so korka tawtiri en hen moƴƴi so lewruma yi a yewata kisor ade ɗaata kono noon so korka daraki ɗum woni ñalawma o woni ñalawma tat
min ceerno Ousmane sagi kam ɗo e a walli kam min cikka no wona noon kono noon a famni kam mi warni ɗum ɗum bewol kono on tini kay kikiɗo o ceerno en noddiɗo mbi wonde lewru dari min ko hedde waktu sappo e gooɓi ñalawma kisa ñamitini eɗen tinɗo hawde kisa amin ko arrona tan e tan tel moƴƴi kañumde ceerno kaw juɗɗude koma mballodira juɗɗuma mballodira ɗum ko ñalawma jikki wiyete ñalawma sikke noon so tawi juunde ala hen hooretake so hoori ñalawma sikke o hayso lewru ndu yiyama nafatama ñanatama ala ceerno an miccimo ɗo a miccimo ko kalɗa toon feewi a yurdima ɗum kono joni so tawi a hoorani Allah waɗi a dawrani yeehi ha nangue ñewli wiyama lewru yiyanoma hanki a jaggi noon so lewru ma yi a jaggi fi kono aɗa yoɓat ɗum kay deke sa a waldi ko ɗum way ay ceerno kaw ko kalɗa ko miccande ko arab wiyata tawil ko miccande adiɓe fondude kono noon ene moƴƴi yurnite mbiɗa andi ni ceerno Alpha Ba saɗaɗo Alpha Ba sambu tudentele ñawore wade ni arino e makko kono ñande hen min beltima kadi min kaljitani ñawdu tan ha ceerno Madani Tall noddi mum e hattan Allah calmodira kisa o filli ñawore nde wima ha kono haaji deftere nan ɗo gadden kon ceggitoɗe yan ceerno Ousmane nde ñawirde na hanki jamato yimɓe heɓe tawa kadi naati hakkilla yimɓe mi hoɗa mo jangdini kono min nen famama muye ceerno Ousmane naati hakkillam joni ballodiren enen kam ɗen gari tan o kewɗe wadde deftere tan juurotoɗen ƴeewen ko anduɓe mbi wona haade mono Allah wi deftere man yoɓati haade mono Allah wi de wonde ɗo so yimɓe lurdiri yon ɗum to defte ɗum waɗi min an kalne garduma haala eɗen pamodira ay nde ko deftere nde ngannduɗa ñawoji diine l'islam cutta hen kewɗe laɓɓitina windi ɗum ko ceerno Abdoullahi Diamo ɓogge Alhaji Ibrahima ñalawma jikke yonani Allah wi e nder Qur'ana ko koore e jiiɗe koore so jii lewru taƴe e jiiɗe so jii lewru heɓi ñalawma jaggaɗo ene wawi wonde korka walla wawa wonde korka on ñalawma sa huuri ɗum no o yonata nde wannoon jiiɗe ngarani korka sellata ko jiya lewru ndu no Allah wiiri ni kala ɗo mon jiiɗo lewru ndu yo hoor ɗum walla koolaɗo yiya lewru ndu walla dental julɓe mbi jii lewru ndu waɗɗo e ma hoorde ɗum so tawi ala waɗɗaki wadde ɗum ko horno noon hade wiyeede lewru ndu yiyama ko so tawi wiyama lewru yiyanoma hanki yo jokku noon hoorde ñalawma o ay so hoori noon ñalawma hana yemuti kaari korka ko naafila so tawi lewru ndu maayoyi o yoɓa ñalawma ko niide ceerno mawɓe laɓɓinirni en haalama ene leeri kadi a artiri kam e bindi komi jaltinoɗo bindi eyyi ƴeewmi jiɓɓuti kadi an nde deftere ko pullo windi ɗum ceerno Abdoullahi Diamo ɓogge e fulɓe kewteɗuɗam sukaaɓe mum nan ɗo ndeɗo ko pullo suɓi ɗum e nder gande defte fof fewɗum ceerno Amadou Tidiane Dia nanɗa
nan da e sara pari ena bi almumliken ko gandal wala kanko tan wabbe badi koy ni wiyete Allah ay ko kala no Allah haaldi ni son jikore son jitaje don labini fof ndeke neddo mo yaani lew fotani hol ko ni nyaawore nde way ene winda e defte sariya fof ene yaanya hen heddino alamu jumata eden kam no jawmiren ni so tawi on lurdi wona on lurdi gol fof foti faayide mum e mawni kinara mum so faama muyo mon lurdi duttode e deftere Allah e sunna Muhammad sallallahu alaihi wasallam jadi non sadi Allah ngollo ren ceerno haal hamma haalleri joni noon mo jinnom ñohondema kono haade jewal nan ɗo mi lawnan bandiraɓe tedduɓe yeɓannoɓe ngolɗo lefol min calmitimo woni kala inde muɗum e yettode muɗum jogino golle ɗe ko Maysuru Ngayto mo cuuɗi meɗen Horko Ƴere Ibrahima Oumar Kane mo Agnam Yereyaɓe jogui karallagal ngal ko Abbas Malal Abbas hol sababu leppi baɗi ni ene piile heewi ko yimɓe lurdi e diine mumen tawi ko waasa ƴewtade bindi mumen walla tawa won gueɗe goɗɗe mofti e ɓerɗe mumen ɗum ko ha wawa jofanade rendo ngo kala ɗo yimɓe juumi yo dutto e deftere Allah e sunna annabi ko ɗum woni koɓe jamira tawi mawni kinare ala yimɓe paama jaada gollodo tawa caɗele ala mbaɗen maggoji men jewte men kono hoti jejjiten diine men jeeya koye gueɗe ɓamtoje en nder e boowal amin jokki e wadde ngal ɗo gollal so geno haaji fodde bawɗe amen amin noddi kala jogiiɗo baawal e hattan fodde no yiiri kamne aranden nden golle ɗe ɗum ɗo programme ne adande so geno je ɓi jaabima ma jokku huufi golle ɗe noon ko Ndendori TV e goomu gotagu ceerno Mansour wedden hay so konngol goto eyi ko moƴƴatno fof Ibrahima Oumar katan leñol mo Agnam Yereyaɓe haali min mi junnata ko hen ngam jarnademo e sembe mo sembintami min e sembe mo sembinta fulɓe fof mbotir mum ɗum jarnade nde ala ɗo haali ene mawni yo Allah yoɓ moƴƴe yo Allah hokku balɗe juutɗe e sembe timmuɗo e cellal e kattanɗe ko gollal ko ngam wawa yaarude yeeso mo rutta jarnago e Abbas Malal Abbas no wiiri ni to Ndendori duppo guerte ma nawra hoddiɓe amen minen kodde par ce que Horko Ƴere e Ndendori wuuro woto kanko ne omo ƴefti yaajede makko fof no fotirno omo hokki pulago kala ɗo neɗɗo ummi ene addi ko ene mawnini pulago ko watno fof woppat o duusa ɗum ko waɗat ɗo ko kaɓirɗe makko ko waɗat ɗo ko jeyge makko ko waɗat ɗo henna ko kalis makko ko waɗat ɗo ko doole makko ko waɗat ɗo ko dumunno makko o rokkiri ko waɗat ɗo ko gandal makko ɗum min mbawa jarnademo ha kena timma jarore ko kanko andi ko yiɗi ko Allah noon ɓuri andu ko moƴƴe makko yo Allah waɗ yo Allah timmin gollal ngol kadi min beltima hamin ñaago Allah yo Allah nawru golle men ɗe yeeso pulagu emen yaaji pulagu e jogui ko liggi diine ne jeeya ko hen ɗemgal mawnata ɗemgal darjata ɗemgal fayodinta taw ngal yaadani e diine so juurima ɗem ɗaɗu nde fof maw gandu jogui doole ɗe fof ko diine yimɓe yaadi enen ni woto bersinden diine mo jeyɗen o hayso wona leñol gotol ko diine tungi leƴƴi ɗi fof en naani hen ɗum noon gande hande hay sukaɓe hande rewɓe e nder Fuuta nen darni diine o ene gandi juulu munen ene gandi salligue munen ene gandi lowangal munen en gandi fof ɗum ɗo hande ko ɓeydu tan on jarama kadi no ceerno Mansour mbiruɗa ni ɗum ɗo hande mbaɗɗen koɗo gueɗe ko faati e diine ene wawi waɗede janggo ko faati e pinal ne wawi waɗede janggo ko faati e cellal e gueɗe goɗɗe ko puɗɗari golle amen dendagal lowe Pulaar hutortoɓe to banggue tudde yirinde internet min dokki dokkal timmugal moni foof yo yaltin ɗum e mbaadi jondi ngam ɓeydo sarade wasata noon ɗo yeeso kadi dañino e mbaadi ɓurno yuɓɓude e no gueno haajiri foof a jarama Abbas Malal Abbas